Banndiraaɓe fulɓe e wiyooɓe mbimi e mbimami, ko Dieynaba Sow, debbo pullo, ari hannde e yewtidde e moɗon, ari kadi habrude on ko hesɗi hono yewtere meɗen Dingiral Pulaagu. Alaa to yaano, kono arti tan ko to wonno. Dingiral Pulaagu ari ngam yewtidde e banndiraaɓe e hirƴinde pulaagu e kala ko nganndanɗaa ina rokka doole pulaagu. Nde wonno mbiɗen ko pulaagu, paarnoriɗen ko pulaagu, njiɗɗen kadi ko kala ko ɓamtata pulaagu. Wadde e heemon banndiraaɓe e kala jiɗɗo pulaagu, beltortoɗo Dieynaba Sow, aadi bil aadi noon, ko ɗo e Piindi TV ngam yewtere nde ina addi e geɗe kese nde wonno kala e saha eɗen ƴeewa kala ko weltinta banndiraaɓe ɓe ngadden. Wadde ma en njillo e banndiraaɓe ɓe, ma en njaa e wambaaɓe ɓe, ma en njaa kala ko nganndanɗaa hoore ma ina dilla e fina tawa meɗen. Wadde banndiraaɓe, hay gooto to mo luuɗa, wadde aadi bil aadi noon, salaade aadi ɓuri firtude aadi, wadde aadi meɗen ko ɗo e Piindi TV so geno ñaawi.